E kadi sukaaɓe men wonɓe ɗo ɓen kadi, ko mi innata on, ko mi ɓooyi haalde ɗum. Ɓaditee musidal mon ngal, ɓaditee leñol mooɗon ngol, ɓaditee yimɓe mooɗon ɓen. Gooto alaa ko gayni. Hannde, hannde min miɗo waawi waalaade mi maaya, kono si tan wondi e ɓee ɗo lan anndi, fure an hewtoyake amen. Janngo, janngo an wonɗo lan wa ndaarde on no waytata noon. Are wonden, naɓiden, Fuuta ko ɗum tawɗen, gaa kadi ñemmbintinen ko mawɓe meɗen ɓen ko tawruɗen ɓe kon. Hara si feƴƴi ɗon, onon ko honɗum woni nulal mooɗon ngal e battane julde nden? Bon, haray nulal amen ngal fii battane julde nden ɗo. Non. Ko atii kon taw meɗen weltani julɓe ɓen fof fii wakkilaare nden, ɓay wakkilaare nden kan no wano yiruɗaa ɗon, yare wakkilaare nden waɗi. Non. Mo kala occupike e ka waawiri ɗon, mo kala waɗi senngo mum ngo, mo kala remi lowre mum nden no ɓennirta ɗon Fuuta. Haray tigi tigi piiji ɗin fof feƴƴiri no duyraa non. Haray jooni acca hakke mi yiltito ɓaawo seeɗa fii ko innuɗaa kon fii wonɓe ɓen takko ɗo. Naam. Si on tigi no faalaa naatude nder ga, naam, wano ko arno ɗon ka julde suumayee, naam, o waɗuno numéro amen on ton. Naam. Ko siɗɗo meɗen ɗon, o noddi men ka téléphone ɗo. Naam. On o alaa e milliard o maaña on toode, haray meɗen hiwroo mo ɗo, mo inne Ceerno Ibrahim. Naam. Ko mo Pita Maasi wonɗo Télé Novara, mo woɗɗiti moƴƴe, mo ka nder groupe ga, kono o arta arde. Hakkunde ɗo e ka won ton ko 250 kilomètres. No woɗɗi. Kono emo nder ton, o yewta e nder ton, ko feƴƴata kon fof haray mo tawa. Jooni haray acca kede. Kala faalaaɗo naatude, innaaka tun ko wonɗo takko ɗo. Naam. Kala arɗo, haray ko tooli makko, saɗi makko ko tooli makko. Bisimilla. Haray ko non woni ko men hollitata, men toro jamaa on kadi. Ɓay no ɗuuɗiraa o, no juuɗe jonnindiraa o, ko non ɓurata nafude, surtout ka leyɗe ko wonɗen ɗo. Anndi piiji ɗin wonaa ko welti. Haray ko non men tori jamaa on, men jeeji. Bisimilla. Pullo Fuuta ɓooyi wiide wo, a tawata ka kaabawal gootal hela, si a tawi ka ɗiɗi tati hela, wo anndu ko sentere gooki heli ɗo. Gookiru wooturu yaata, neɗɗo gooto alaa ko gayni. Ko si en fof en waɗi sentere, hay so wonaa en gookiiji, ko en fulɓe, ko en yimɓe, kono ko si en jonnindirii juuɗe, si waawen helude ɗen kaabaaje ɗon. Honɗum non woni ɗen kaabaaje ɗon? Woni wallindirgol. An a haray ɗa hatongine ɗum ɗo, min miɗo hatongine ɗum ɗo. Ko si en jonnindirii juuɗe, si waawen yaade. Ɓe ɓooyi haalde ɓe inna, wo, si gooto tuttii gooto, a fittay, pattaɗa, kono si fof tuttiima, alaa feere hatta yooloɗa. Awa, wonden en fof, ndaaren si en waawataa yaade yeeso. Albarka mooɗon, meɗen tori yo Allah nawru yeeso laamu, non no laamu ngun. Jamaa on no woni nootoraade non e teddungal ngal. Meɗen tori kadi yo Allah accude en ɗo kadi haa duuɓi kadi, nawra yeeso piiji ɗin kadi. Men nodditay kadi jamaa on kadi yo ar, tawta on, tawta en fii no ɓantiren leñol ngol, ɓantiren naamu ngun e wonde hakkunde men ɓay koye leydi janniri wonɗon. On weltanaama. Awa, Allah jaaraama, mi weltanike moƴƴa noon ka déplacement on, iɗon wakkilani leñol ngol. Haray meɗen weltaniima moƴƴa, meɗen yiya golleeji ɗin ko honno ko waɗde. Haray yo Allah hokku baraaji ɗin, yo Allah ɓurtu ɓantal ngal. Yo Allah ɓurtu fottindinde en, ɓurta en nawrude yeeso. Haray meɗen weltani moƴƴa moƴƴa, Allah hokku baraaji ɗin. Bisimilla. Haray moodena men hewtuno ɗo fii salmindirgol, fii hiwrondirgol battane julde ɗen. Ɓay yimɓe ɓen ko ɓe inta kon. Lanndondirgol si juulaama e jam, ko jokko, ko ɓe itta jokkere en ɗan. Menen ari fii jokkere en ɗan. Yo Allah ɓanto fii Pular e Pulaaku e fii leñol Pullo. En e saa'i, si Allah jaɓi.